the TV. Tit on the TV. Eddie do tit on the coin. Bandirabe musibe tedube hedi brandabe ngurdam bandirabe yebo bene ayawo chiton de tv on chalminama katuki on jurama katuki on kala e kubal odon biye kisal geno e mon en garti wadane badonde den hande kadi eden bismido hen goto e sukabe wala mbiyen goto tigirgi ha joni e hohobe lenyol gol woni DJ Mangane dum non na DJ Mangane hande ko kanko woni kodo titonde dum non bandirabe musibbe ndokker mo salmina ngaren en dur buddi ha joni namde men bodo sikko boyi invitere kono kadi hande ma en gaddu namde patam lame de gandan awore ma ene gasa Mangane won do rewno o namda ko hono de do namde kono kadi den gandi titonde joju fof ko won ha sunde ko dum yidata wadde weñje ne adrete ni yalla bismillah DJ Mangane voilà bon ko adi fof mi salmini yebu yankobe Tito de TV aussi mi wada salier acte le fait d'être invité ici dans Tito de TV par mon ami mon frère hein DJ Dou mon grand vraiment ko weltare no fi kadi mi certata kadi aussi e jarnade aussi fansieji di wonande abibe DJ Mangane kalto wawi invité wala DJ Mangane so woni réseaux sociaux je dacha hajuji mum fof pour ardeni yebudum mi salmini yon mi juri mon mi weltini mon non tigrigi so tawi hande min bi holi gondo DJ Mangane holko DJ Mangane jaboto rendongo ba DJ Mangane ko animateur gondo tonto Africa pour la télévision voilà ne dia aussi boki jawe hein wura min ko boki jawe mais ko do Dakar bur mi jolaade mar wonde famiyam mais so tawi ko bangé metal ngal DJ Mangane ngandir don dum ni ko addi indinde ko DJ bon voilà ko animation wadate et télévision d'Africa pour la e der jaltugol ma kewgol e der laylay ha joni rendo go wala bien réseaux sociaux te en kali tuba kiri eden nana wonde DJ Mangane ene wiyo wonde dum do dum arde mum ko fijirde ayi wonti gonga mbele DJ Mangane wondo wada heblo wala ala DJ Mangane hay noko wada ka heblo ko kanyum tan jodi joti andi wonde ene jogi ya jodi potentiel o talent o ari ha joni hollirde dum rendo ful voilà banga animation no biru dani ko fijirde non ardu wana bangé wana mbado jogino hen passion pour yidde wonde animateur wala pour yidde yaltude télé wala goddi min ni koko abiti comme no biru min ni kadi somi arté kadi question ma o kadi aussi bon mi fijiranno dum tan mi fijiranno ha affaire o wonti gonga no mbana nata e fijirde nak wonbe jiyanno mi ene mbadanno ko gede baade non koy ben kewno mi timtinaade badandi men garo hen inshallah rabbi men keb halde hen seeda ko ben timtirnomi ko ben kadi dewannomi aussi ha Allah wadi virus on nate yam jimmi affaire animation donc battum dum comme genre ligue ni hein a cause aussi fansieji wambe tiagalambe mi yi ha certain moment mi wa rutitaade en tiagal mi yidi no rutitaade tiagal pour accuude dum mais mi yi ha jewmi waji be bi maintenant c'est impossible mi wawa accuude dum mais men garo hen inshallah rabbi kalen exactement holko beydi pouse mi nadde hen so Allah lamdo jabi me tam affaire o gam pour mbawon famde koy fijirde ron wonno quoi bangé kadi ko mbida haa taw ko janga wala janga ni jemi ha nan mi hen sede gandumi affaire o nan fuddo welde yimbe be nan badami encourager e ko badami ko de njami puddimi wadde certaines formations ngati ko nande communication télémarketing et tout parce que la communication c'est important talent bolo yonata ada way jogade talent mais il faut njanga mbadda hen jangne de der affaire o wawa pouser mon no wodi so tay wonti jidda yettar il faut jangde ma yettin ma ton donc c'est pour cela njami bammi formation teydumi gandal gal beydumi communication normal de puddimi beydade nadde hen quoi en général ko korko non do wor non tigrigi DJ Mangane holne jiruda animation e der rendu fulbe bon ko a posé question belle de mi question kadi mo tiaftami aussi pour jabade en wonande bangi animation e der rendo fulbe hein ene mbay wiide demgal pular hein
parce que kewdin yide ko jolfu be mbala animation taw koy wolof wala maangi bege ki ya big dédicacé be ko ci micro njahane njahé mbedde ne ngeenvir artistage mu men nalan ko mu men taw koy demgal wolof mais Allah wadi jamanu ari en dañi yimbe be gandanda horema hande wana kamera nan huccire mabbe be kula halde wana telephone wala goddum lampaji kubde be cinni be ndonga halde hande ne jogi yimbe be gandanda horema abe ciusi abe mbawi abe jidi abe jogi galdon pellital hein je donne un exemple les DJ Mangane les DJ Dou et autres robe be aussi wadobe affaire les animatrices là comme fo be da tiagal ko yimbe be gandanda horema hande alaatu kudi darade pour ha mbaw nawde dem gangal yaso taw ko faté bangé animation mais holno jirumi dum ko don ngartami point d'interrogation mi mom haalen seeda ko heddi ko goté mon fo kadi jogi hen yelde mum parce que onon jebata mais min no jirumi dum ene manki yarudu no min jidirini minen parce que sa jeewi animation e poular buri musse kanyum buri mettude wolof lango woni weebi pour mbada hen ni weebi mais poular ni musse min jangat min mbada répéter min jahal min jeeba yimbe men den halanobe poular pour kocca bindiruda wala jeewa nabe kaliri pour ba wadde avancer mais pour ngal ya il faut pas mon ko min badar ko ko metcal ko animation ko min badar ko min daccal haaju jamme fo min bada min jeftal khalisa jamme min bada hen pour hokkude artistaji promotion pour hokkude nalankobe men joobe théâtre wala goddum promotion donc amin choxli yimbe be nanga hen be nanga hen non wana tan copereje khalis ala yabe jew ko min badar ko be ganda ko min badar ko min badana dum ko leñol gol be ganda ko min badar ko min badar dum ko pour yo demgal men kadi yaaru yeso donc min jirumi dum dal ko wonen yimbe badi dum négliger ci affaire ko fijirde mais wana fijirde il faut be nangé hen voilà hol ko ngakini animation e derendo foulbe mbele ko waaz jogade professionnalisme joomu fina tan wiya na reen walla ala ko nalan ko be woni be dokkani animateur uji animatrice uji foulbe be gadal voilà enen bay wiide dum don ne jaahen enen bay wiide hewbe nana naari en taw wana jangde mum en nani dum enen hewbe nan naare en taw wana ni ne jogi talent il faut yimbe kaldo gonga parce que hande teleji di radioji di enen en ji nan fuddo wadde avancer sede nan fuddo yaade sede mais problème mabbe ko be jewata neddo jogido manam passion e liggeye walla neddo jogido gandal e liggeye pour be nano dum don au moins be do formade e der tele he mais be jewata ko sukabe yontabe be ganada horma be ne leere so jarte camera je jida e DJ Mangane nandane DJ Duen softe ngara koccha joomu biya dum arligo e telam taw joomu wonane waawi wonane jangi wonane jogi talent c'est juste ron ene yonta walla goddum gadda mbada dum don ya ha certain moment joomu haala kongol gol galdanda horema ma bonnan dum kanyum mais ma bonnan telema c'est intéressant que kambe be jewo holma be nanata e der teleji hal pulrebe wana question en jangane wana question en baawa mais no mbirumi nane ni tama bolo yonata mbadden hen jangde et puis kambe kadi wadobe recruter be yabe jewo nabe mbadir recruter boyji bi be ngoparan neddo yontabe gaddudum walla odo gorko ko bon ko copain walla ko minen gondi wuro wor darmi adam mi wadamo telam teleji aussi abe jogi hen part de responsabilité woni holdum yabe jeccitu animateur uji yabe jeccitu journaliste uji di hoccobe passu ju mum en ngara teleji mum en ngara ndok tele dole ndok tele promotion bado fof yabe jeccitu dum en mi wiitaabe mbada haade machallah won teleji hal pulereme nando machallah kam baay fo am bada abe ndok khalisaaji am bada fof be ngala otoji non pour recruter animateur uji mab nen hande ngumor legal amen a tarda min emission meeda wadde a l'heure parce ummaade mi jaksa woron faade telto ko probleme sinna jogino otoma wallahi hayso motoma moddo gam taw ko tiddo a tardata taftaf njaha njattoda mais min ngala dum don fof pourquoi be mbaaro ko dum dum parce que peut-être quand même nabi birini abe manki pousser abe manki wallede be jefti décision wadde installer télé wala goddumini mais ne namdi moyen il faut kadi quand même kadi be mballe voilà DJ min beltima le fewi kono non na hande gileedo bangé mogiyankobe haliyankobe jirwinobe ha e wobbe ha tigrigi to ko nandi an nana ngoya gaga e rendo men fulbe ene bi wonde jiyani haqiiji men e der ido teleji wala e der ido radioji mbele
ko manque de professionnalisme e ben ardibete ribe wala ala ko kambe ngodi tigrigi be daraaki darnde wawde yaade dabboyde ko no wi'e sponsor uji ha bawa addude dum e emission gaaji mabbe bele mbaw yitaren ko e mabbe voilà ko dum non tan presque ko dum non parce hande mi haali dum nani bi mi animateur uji journalist uji di ayen neddo nara tele ha paru fuddo hen sede yiyanin hor mum ya yalta a jango jangu joomu joodo wi kaari jamfima kam taw wona kaaren jamfima de kaari ko yaharen arto ko koko ronki danje hen ko yidi ko neddo so ronki danje ko yidi a yahan bada business ma bangi god danya ho jinda ho awa yaada nan nel fof ar yaada hala buru muuse liggey fo jiida wallahi mbar wi hala buru muuse parce harma halde il faut d'abord bada réfléchir jaltina dum ha par ar way fujaade labo gorul bonnama liggey ar way joga liggey ma pujuda hen ser bada rectifier pewnita mais hala so yehi benni donc minen wona tan min jodi ni jamme nyalom suba kehir kan nana winde anana wada réfléchir ar jeew ko podda halde émission ma mbara préparer min bar way wi da hande animateur uji hal pular mi yianen hande ko mbadi wi odo ko exemple pour ha min mi jogo courage beeto yiddi dum parce mi yian joomun dogna 4-4 mi yian joomun no dogna or mi yian haydar holto problème woni mi anda peut-être njobani yimbe na pour yobirdu dum en ni peut-être aussi ko animateur uji narobe tombe mbadata demande ko poti wawde tottere poti waw totte non wana di million wala goddu minni mbadda ci galle dépasse ne foti woké ton mbadda ci galle peut-être ko podda wawde accu ton so tay joomum en ganda dum sa ari a wadi imposer joomum wi ma non min telamen monani mi wa yobde ma mais ya hat ya an ko podda wawde danje min ban mbiyam mi tan ko yabe jeccuro kadi animateur uji be jeccuro journaliste uji ti voix yewo sponsor uji di surtout onon yebobe hande won be gandanda hore ma hande mbaye wadde sponsoriser émission joomum dañ hen ha ko gandanda hore ma dañ ko wurdi hen ben mbado 3 4 émission so tawi hande émission ngañ ma fu mbadam sponsoriser ma yaltu hen donc dum tega min ñaagi kammen kadi yabe ngar be mbado sponsoriser émission ngaji amen min mbaw dañ hen ko min jidi dañje ko fu min mbaa dañje dum tan e télé heni taw ko PDG ummi wala directrice parce joomum kal ko wawi dañje watta dum ko télé pour nawde télé de yeso mais aussi kammen kadi yabe jeccuro des fois wajibe be ndokku dum en ciusal be ndokku dum en pellital wor ko gittuda ko wodi valeur wala goddum ndokka dum animateur ma wala journaliste ma ber jango joomum ne beede ciusal quoi c'est ça non tigirgi wonde animateur en nambi karalagal mongal dije mangal ne tawno waktu fof en jogi son wuji power hedi hen aywa dum don kadi hande en tepp ne tawno wone waktu won son wuji di power tan sa renaki a haljintu yimbe be der odon fannu mbele animateur djumen en jogi en heblo ne tawno ko heewi ko baden men suivre djumen ganda do tigrigo ko nibbel subaka ko dido son wuji namdi so jamma jengi moni kala tawr ko ne deji ni nyaami haridum heewi ko dido son wuji podda fawon dum so tawi yehi ha nange hore ko dido son wuji foti fawede der on dum dum hande mbele ada yi dum e der rendo men wala ala ha joni ko to manque de professionnalisme ha joni woni merci beaucoup vraiment question c'est une wali pertinent no feewi parce yimbe yawbe hande ko dum don leru dum en hande mbar way wiide ko manque wala quoi affaire ko koy mabbe woni kambe parce hande so tawi manque d'expérience parce hande neddo nyanden tammi haali dum biimi wonen arobe tan direct tan ba jogi hande emission tan direct tan ba wadi ya emission ko sous-redu bidade sous-redu trop taw wadani préparer emission émission a wadani dum préparer avant 2 jours wera kadi ar foti wattu emission hande njottoda hen dara ko binduda ko fof est ce min som yihi dum do som haali dum est ce wadanta ham tiadele jima e foima sa da wala animation sa ha foara tukko ado tukiro ado ndara foima wadde préparer émission c'est très intéressant en famdi non pado dum ne famdi pado dum adar dum non ko joomu men porma je vous pose la question pourquoi pas les DJ tout hein ben nanoton be pourquoi pas les wobbe be ganada horma dewino do e teleji men e radioji men boji pourquoi pas be don njalta ganada hore ma en jogi en experience porma yimbe be porma boji bi hay min DJ mangane ba jia e fodbe wadu formé de mi wawan taw min ko dum woni ko nyaagoromi ben be ganada horma en jogi en experience parce que adiye kede kewde vraiment en halora ha min susa halde parce que mi hali ma yimbe ma wonno njir mais ne wadi halobe il faut be pama dum wona tan mi huccire caméra tan
animation ni sen sen to... garti mi halata so mi hali ma wobe njiri est ce que dum jiyaka ko teppi leñol men par rapport aussi au côté bangé lay lay rendo ni réseaux sociaux eh hey, adan ni so mi non tan c'est parce min maro yontan taw ko mbada hala wana question mi fotani halde ko yontani taw ko mbada hala bar yi non haloobe mi noddibe mi wiibe kambe mbadar ko il faut be mbade félicité parce hande so tayi porle muje ne mbada e der leñol men yimbe mbela tan ne mbada tan débordation goddum halera rek so bo yi dum woni ko bonnar leñol men dum woni ko yandinte leñol men so yi di dañan téméter animateur téméter journaliste téméter ngendi yanki darantobe leñol tant ko won dartobe en kale leñol ko boni tant ko won dartobe ne mbada ko feewani hay gor halta leñol gol waayat forcément il faut wada halobe je félicite comment junior baro mar wada mo féliciter mar wada féliciter aussi Didier Dou hein mar wada mo kadi féliciter aussi en wonde kadi aussi wadobe affaire comédie ngadde vidéo ji di mbada comédie ji wala goddum en ni mbada hen jalni ko sét dem fou mar wada be féliciter parce que jogari courage hein min bi min comme parenté pour wadde dum pourquoi wana mankude mi courage wala goddum en di hande to tolni mi do wonko hedjane yam ya certaine halaji som halama yam tan wadat ko kalimi sera mbar andi parce que so mi yettimi dum jimmi yettade do ay goro wa haddimi halde min yimbe fo gandirim ko gombi yank adandi e der showbiz so tawi ne do susa critique tan sa renaki ko burete do gonata wala sa renaki a wawa yettade do jidda yettade do kono noddi je mangan mi yee rendo men hulde critique dum ne kadi holno la jiruda do den kudi critique gor fof yida wiyede gor fof yida jofede gor fof yida jattede jidda kadi yettade jidda yettade do te ada andi hay bibbe mabbe jibinda wodat hen tan jabdo ko kalata woda hen cali do ko kalata hala ko non rendo nga jibinana tanani te gor fof kanyum jigi cindir welum jogi ha joni credit mum ko kanyum ha joni yewata connectade na te so yi en jogi point de vue kala no yiri ko non halda te kadi adandi yibbe fof bawa yidude mo woda tan do gido ma wodi wodno ko ganyama wodi kono non so tay ganyama wima tan ma yi gido japsini do mo wala gido ma wima ene tagma yejide on ganyama holko tagi rendo men go susa critique gila non e mobe be ha fay les kala en critique tan sare nak giri mo ngodjat wallahi bo ene hamni seeda parce sa yi mbimi mbar wada salier courage mabbe junior baro en Didier Dou parce mi yebal video mabbe neddo wada ko fewan be njettobe kala moi je min baawmi wadde appeler be do yimbe sont des hommes faibles neddo chalotor wadde de critiquer ka trisseur en ka trisseur hein parce so tawi an jidda halde tan ko yo wel yimbe pourtant wor hay gortam halema hay dara ka trisseur min ko dum nangirmi hal pour won hen mema dum en ganda ko mbadi ko fewal be bamma critiquer ko ben woni wadobe mi critiquer walla neddo ara wela xama ko batta ho wawa dum walla yatta e to jettida do walla rawbe ne nomma walla goddum en ni yidum mbada video ne heppo ko yiya ara wonma critiquer taw ne andi ko kalda ko ko gonga dum tagi mbi mbar wada salier courage mabbe jogi yo en tout cas min ko mbawmi wiide hen jabe daccu be don mbada video ji mumen ben chalahi wade de critiquer wadobe do video ji yimbe be ne dekkono do e der leñole wadobe video ji be acce do mbada video ji min no hala wadi do hen entre les deux concerts mi haltara hen ni mimi notibe kala mimi men gar hen joni mimi ko kallon ko c'est vrai men garo hen inshallah wala ko ko tagi mimi kala de invité do hen Tito TV de 19 inshallah boy jara et de fidjo ton to esplanade mo grand théâtre sikela men gar ma won namde de nambi mom par rapport ça ne tawno hande ko Africa Pular gonda te Africa Pular mo widum wi wonde Ahmed Boli ko kany woni PDG mon dum non programme o ana wana hen post ka chaa hen me handirta nienna dum non en ngatta tan e chaadele men enen e der koy men tigirgi ha joni de ngurde mangan ene heewi do jaltata da hala so tawi a wiya monde hol goddo doctor galma woni idol ma mi meeda namdade mo dum kono heewbe de namdama tun to radio tabalde wurosoji en calmini bandirabe de bon feewi ni feewi ar namdama dum kadi nyanden ko buri tengtude e on mo ganna da hore mako gidam seylam kadi ko do e der Tito TV ligoro woni DJ welnere émission mo wadata e site goddo kono kala ne kalda beeta ko duttorgal ma ko DJ Dou holne DJ Dou woniri ha joni idol ma tel sorte ko ha mbawda nadde animation ok donc c'est ça bon mi rewi radio télé foulbe mi hali même kongol mi rewi matam effectivement hali même kongol mi yari sen DJ Welner mi hali kadi même chose
Donc c'est à dire que dum koy gonge yam min mi hali min je peux pas tirer peu importe suidi taw djé dou min o welani mi suidi taw problème nan hakunda men suidi taw ko min habbe suidi taw min kaldarani mais so tawi mi invitam to baw mi suidi mi invité canal so tawi mi nandam gollo kongol tanko non biyami affaire ko fijirde bimi on dum arté yam mi fijan ko téléphone am pijan non téléphone min hay galla men den mi halana hon be bi usu voix ma on bimi mingo ni dana way naturellement mi wawa haldur ses. Donc min pijanomi de bon mi yi affaire fuddi welde certaine yimbe holno badami il faut mi nare internet mi jewo hol wombe ton ne badako dum hatam na den taw mi jewo holna be badirte tout mi fuddo na den normal holmo esprit am ari directement ko DJ dou parce que badi yenno video ma mais yi audio ji makoy groupe o hala audio fodde 3 minutes taw pulere mo hala de ko seeda pammi hen bi mi les pieds machallah yow mi taw bammi renseigner yow mi taw mo safina fm woni mo invite dum do je tu donc pourquoi pas mi ya bammi renseigner ke mi numéro mako mais aussi mar wada mo suivre normal donc hande so tay mi jojinama mi wiyama hol gondo idole ma hol mo ngadida tintinade wala goddo men ni biyam ko DJ dou parce que makko ngadimi jangudi ko heewi ngarme makko bimi il faut poulareje made jangina hamdu dum sa idi wawdi dum il faut ngodira hakkilo ma on normal te c'est normal bar anduno hay somi yidi bim mi wujju kongurma kew som jodi mi animation mom waddu basu bettude mo non di ngone jalde amin pije min jala e tu mais hande som wiama hande holmo ngadida timtinade hol gondo idole ma ko DJ dou mbiyani wala mi wa tirise Allah way taw mbar jokkondire wombe canal Allah way taw mbar jokkondire DJ Boubsene tu mais son wiyama non ko non baw mi wiru non tigirigi wana haside mon petit frère kadi aussi lawol gol jettuda gol min fo min pami dum e min teski dum min kam adan di min feewi ne tawno steyna do boy tan bu de heewi sabbiude labangal dum woni slogan ne tawno bodo wadi rendo fulbe fof gotum kadi bodo wadi yidande ko wotere kono e bangi animation namdal gotal cakkiringal gal yindi namdade ma mbele neddo no wawi wonde animateur e der rendo fulbe wala animatrice e der rendo fulbe taw ala culture générale taw Non. Pourquoi non? Parce que animation, wana ran mi yettima tan patatatata. Hay bangay journalisme comme ndiar had invirimbe wala goddo melni wana mi yettima tan mi wiye min ba jogi talent way inspire de ran mi yettora mi hala. Non. Il faut njogada culture générale comme le mbirda nani ni. So hiri nganda ko hiri holdin so woni pourtant wawde famde. So subah ari holdin so woni pon mi wawde fawde pour yimbe be nganda koy subah ngonmi. C'est-à-dire ko il faut njogoda culture générale manam kal ko kewi njogoda hen information hay so ser parce que ma oye jebo woma wonko fadi kala wonko fadi wonko nani en fadema an pour kalna dum pour lernana dum donc so tawi kanko mo yema o hebara hen information ngaji wala kanko ko ni ne mais c'est pas l'appel ko mo yema maro mo yinma ran wi en ka art ka animateur mak wala ka journaliste mak mais wana ko mbata honi be parce qu'il faut garder des informations, il faut garder la culture générale. Hande so tawi a posé des questions concernant hande ko kewi hanki wala coupe d'Afrique be nous do henno an sa tottaama micro a halnam yaara wad jogi information hay social ar way poser question non tawa andan fe recherchement wadani mais yaara ar jogi ko podda wawde halde hen dum woni ko woni culture générale kal ko kewi waddume hore ma hay social information set sa jojinam a bon ka journaliste ka animateur a bon mais est-ce que atini ko kewi ko awoy mi tini mais ko nini joomu beedo wadde men expliquer sa joodi me télé radio ndanya ko kala hen mais hande jogi den ko yimbe gandanda horema eden baye wiide bon sont des animateurs wala des animatrices wala goddo mi wadani be critiquer nak parce a ben mbade hen kam men dole mabbe kambe baye parce accuru haaju mum fo ya télé wala radio no wadde émission ngay mum men vraiment bon en baawa wiide joomu men haydala mais abe nyaaga yabe jogo culture générale abe nyaaga yabe jangu jangde yawrata comme no biyanno dani ko neddo woni mo softata jangde benata sawudude guddata ne handit ne DJ Mangane so tawi dum benni nane mi ari ne namdal ngal ne gasa tawa hebani ha joni nadde e der buddi ngal on namdal hande animateuruji fulbe bi edo jogo chadele e vidde nalan koobe heptinabe e der fulfulde de holko sabi dum bon problème concernant Sabi. So tawi a yidi wadde bo recevoir njongtada hen problème cakkituda ko invite rapportage goddi en kep ko ngarata télé he mi sikuran ko fudibe ande de be hande par exemple so tawi ko wayno baba mal wala so tawi ko wayno advise wala so tawi ko wayno boy jarani en dron don won jogoro be cadele hande wawde hajun joddade men invite mi hol sababu dum hande
kala mabbe jaltido hunde en yidi nane te hunde de ngamde wawa nane de saktede de wawa nanirede koy wabe DJ Mangane ni kanyimin jotto e teleji men radio ji men en kalan ma programme uji men jarata so tawi jom sohli mo ron ngona yeyde grandeur ko ni ngon ni ko ni ko bawmi so tawi a invita mo non e teleji mawdi mi ganda warma aden di bedo so tawi inviti mo ma monda anci yi wala ma yimbe be baw jogade ma accès ngona e dogda da dire wala ni jaha pour gidde invité de ton holi sababu ne tawno hadema yilo yade ko jananum ko asembiddu ko mako effectivement bon min mbare wi dum ko manque de considération et manque de gomde hoori mum et manque de yidde hoori mum so tay mi wi non ko wonko addini mi wiite non parce hay ñandeen ça fait même pas 3 jours mi wadi direct gor yimbe ben kala be bi be jiyani bar wada publicité concernant concert advice et tout bimbi min mi jodinoma bimbi min rapportaji fo poreyam kambe fo poreyam holko saabi so tawi joomum men puddimi yitaade ko mum men seeda minen so min cokolidi won jaltudo volontaire wi onon vraiment mo bawdon soklul fo artiste en foot waaw noradon bimmin goow mi hebani information faade kambe wadobe organiser be pour mi waawa den publicité idi advice mi ronki haldudo mum min tije mangan so wi won mi haldra advice ma wod jodim bi ho fenat mi haldra e mako mi wadi message goow idi tafi o jabahim pour l'instant to gonmi do min kaldara so mi wiyon kadi ko baddo bloqué o do numéro kadi ma wori wiibe kadi ma rombo pawlu reet wala goddo menni wala mar foti wawto munje hami jewa mais mi tampi franchement mi rewi hen hami tampi mi ronki haldude advice mi wadi message uji mi ronki haldude makko donc numéro jaran ko moné téléphone am donc ko dum nangirmi jimmi wiide artistaji di hol comportement ma poti jogdade e minen animateur uji di minen min gonani do ko kambe wana kambe jobar min so uji mabbe min power animation min gevitabe teleji pour hokkude be visibilité advice pour importe alway taw min galda mi alway taw min wana min yettinimo to yettido mi wawani mi yettinani mo do ni parce ko sakken gandumo mi sakken battum fawde son uji mako mais hande min so tay mi hucci re mako mi wadi mo message wala goddum hami innirima en burno yodo wiyam DJ Mangane no baddaade selli don mami dog hen so Allahu labdo jawi sabu dum andira num hono non kono non Amadou Birane Mangane mbadani di ko rendo go o wonani do haadi non ko rendo go o wonani do go fof so tay ko Allah ne jogi defo kono kadi e be puti yeccitaade enen animateur ji di ne tawno hande hay sino ko seeda won ko mbaden participer e der carrière ji mabbe ne ndokirda halde advisé ni hande won rapport ala jogi mum accès won be ganda dawr mako animateur uji en donki jogirade joom non accès hande ko en boy jara hewbe hande nan do ne biye wonde en yidi invite boy jara min ko yimbe noddata mi bangi goddo ne biye wonde DJ mi na tinno invite min boy jara mais min non bo ronde gidel gotel parce que peut-être no ay to caractère o heewi wala peut-être maroto ko pourago go ambito so mi rewe neddo mi refte mum tan so boy seeda so mi hebani dum mi dacce dum dar ijama dacce dum dar min ko non ko don philosophie jogimi ne tawno so tawi yimbe dendi yidaane dendi yiyande ene poti wawde yewtidde haltidde ne tawno hande ha an sa noddi DJ du wona fansude DJ du tagma noddu dum no tagma noddu dum rendu don meccal gal effectivement wallahi alina dum so tawi hande min mi noddi vice wona fansude ba hajeni vice tagimi noddu dum ko minen dendi saha aywa o moore suivre bolo de suivre ko hajuni wadata ko dum wawi nawde meccalam gal yeso ko mbadami ko dum wawi nawde meccal makko gal yeso dum wadi non eden mbada lancer appel wonande kala animateur do wawi wonde wala wonande kala artiste do wawi wonde sobe mbawa rendude be jogo pelle yobe mbat fere kam en danda be jokkudira be kalda kalen ko wawata kewde taw joomi no baw tindi wallahi dum c'est quelque chose qui est très important ma walle an nalanke o ma wallu kadi tigrigi on mo ganda dawar mako kanyum woni animateur animateur kadi sa yidi hokkede gedal ma jogo culture générale en même temps aussi ƴewa andude e der morceau ji di holko halde tawno animateur foti ko wonde meloman foti ko wonde meloman sabu dum de yimbe be keddoto songuji di ko e ko welata dum en hen ko tawa arade jogi mbotuji der so tawe hedima ko dum woni ko jiraata o jomen jiraa wallahi il faut pas avoir de décortiquer c'est juste ça donc yimbe be paama dum tan gedel gotel tan enen ko mbatten ko ko ganda hore ma hande dum webar wona neddo fo waawi dum mbadi wi hande min wona min jogde me porre parce ha joni parce que songu advice pa me animation ma joni parce min wona mbara anyimo wona mbara jogde mako problème wala goddu menni problème o tan ko don kadi yimbe be baaw famde dum don ko parce addi ka don haalo fof
ko won paddo message wi kam yiyani bar wadde hen publicité bi mi alda e mabbe mi haldra e mabbe parce que kam mi jabani haldra e mabbe min joni programme modo sa jeewi par exemple min ko min notuma telephone min wonde effectivement on kalnani mi tinani dum to ko wadane naydar gazi min neddo rokkat kam teddu ngal teddino dum ko programme boy jara bar 19 c'est ça wala comme kono ga wadi déplacement et transmat lonen da ci ne yore à partir d'aujourd'hui min nana aussi min waten ko bawmi ko voilà dum non bodande DJ Mangane en jahadde deuxième phase mo gandanda hore ma tigrigi ngareten ko concert hor mo gandanda hore ma ko kany woni boy jara baro tonto esplanade grand théâtre dum non buru jogi namde di jimmi namde dema hen ko namde non e der namde ene tunda hakkilaji be hebe kono ko do labar sallallahu alaihi wasallam Hirdjinde TV Hirdjinde TV e DJ du Hirdjinde koyne.